Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Musidɓe joni mi hollay on honno udditata compte TikTok, American TikTok ɗum wiyata nanoya. Himɓe kewɓe no mbiya ɗum mewoyam mi holla on no a yoɓay ceede mi holluma joni mi holla on no udditorton inchallah. Joni ta wari ɗo to ɗe toɓɓe tati ta tappi ɗon na ko mi yaron ne hollugo ma ɗum ɗon ni kadi darnge an ɗo garata ta tappi ɗo hen ɗo haade inde ma to ɗum da boɗejum daga wara ɗo to ɗum windi add account daga tappay ɗon ta tappi ɗon wata waɗu email wata waɗu Facebook waɗu Google. To joni ka ko yaron mbaɗa noon raruɗo less to ɗum windi ɗi bindi by continuing with an account location in Libya. To Lord we you agree to out ɗumenera ɗum ɗon ni ande ni awa jangude English ɗum moƴƴano. To ɗo to ɗum windi Libya ɗon tappata ta tappi Libya darnga naam to ta tappi a yira ɗum windi Libya ga daga wara ɗo dow binda yawwara ɗum ɗo United Kingdom daga wara ɗo tappa ɗo ga naam to rar moƴƴa ya location in United Kingdom jonira ɗum ɗon a yi kadi indenen joɗe kelon to daga wara ɗo tappa Google on naam ta tappi Google joni o yaltinante email ji noye gonɗa dow téléphone man. Ta andi ɗi email ji ɗi fukana a hutira e majji dow TikTok to wana kanje seni uddita goɗɗum Google kesum tani a andi ɗi Google ɗi email ji ma ɗi fuka a hutira ɗi ɗo dow ɗuma no wiyete dow TikTok to seni uddita goɗɗum kesum gara ɗo tappa ɗo uddita kesum. Nam daga wara ɗon tappa ɗo create an account daga tappa ɗon ta tappi ɗo a yira ɗon for my personal using ko kuma ngara ɗo for work or my business daga tappa to jiɗɗa fu ko ɗo ɗum ko ɗo min daga mi aɗa o ta wari ɗo binda kaman him binda ko jiɗɗa fu daga wara ga ɗo less daga tappa next ngara ɗo suɓa lebbi ngara ɗo suɓa nyalde ngara ɗo tappa hitale ma ngara ɗo binda fesi a gorko ma si a debbo binda ga ɗo yalta e ga ayi to joni ɓe mbiya ɗiɗo hanjum goni email jam ma oɗo to mi yiɗama ko maro maɗa goɗɗo keso mi maha keso to ta adi oɗo daga wara tappa ɗo next ta tappi next ɗo ko lutti ɗo ngara binda ɗuma nomba maɗa ɗo ta bindi nomba maɗa shikenan o yaltay ton min joni mi yiɗani mi uddita goɗɗo keso mi yiɗamin kadi mi hollu on no tokkata ɗo ko heddi ɗo nomba maɗa kan hanga batata ɗo ta windi kama ni ngara ɗo binda amma na arti waɗugo code ɗuma code list ji moɗon taw ninni ngara mbaɗani ninni mbaɗani ni jottinani windugo nomba maɗa kakani ni no kani ni mi andani kadi o hanjum no bindumi ɗo go'o ɗiɗi tati yo mbaɗani ni kadi ay joni mi sikki ɗo nomba on o heewi kadi to ta yalti inchallahu o hollete a udditi kadi naam joni sey ruttoɗen gaɗa kadi tunda min joni mi yiɗani mi uddita goɗɗo keso nam to ta adoyi on ton kadi a adoyimo a tappimo kama ni honde mbiyen oɗo ma oɗo to ta tappini ni kadi o yaltan o holluma non no udditirta ɗum kadi a yi ɗo tokka noon han jottina kadi ta yettini inchallahu mi ruttoto gaɗa kadi
to da mi holluma to jahata ndaro ara tappa ɗo ngara ɗo tappa privacy ngara tappa account ta tappi account to ngarata ngara ɗo to ɗum windi account information ɗon garta ayi to ta wari ɗo a yiyara ɗum windi lesdi nden ndi adoyɗa United Kingdom a yiyira ɗum ɗon kadi daga a wurtoy to noon ngara ɗo les ɗo ngara ɗo gurtoɗa ngara ɗo to ɗum windi no ɗum wiyete TikTok studio ngara ɗo tappa ta tappi jaha to les machallah dillo ngara ɗo to joni a yiyirara ɗum hakkunde on ton e o ɗo wana gotum o tawaka Africa o wala mi sikki on keɓtini inchallah to joni non fi ɗum wontiri inchallah to ni ni baɗɗo inchallah to ni on tawi ni to ɗum waɗake inchallah ɗum han joni TikTok America si Allah jaɓi